neɗɗo ɗum moye? To higo am, mi wi'ima seɗɗa dow ko min jaɓi dow haala Allah. Joni mi wi'ete ko min jaɓi dow neɗɗo. Ngam non no andirɗa goonga dow Allah, haani anda goonga dow neɗɗo. Andal dow moye woni neɗɗo e ngal heɓe nder deftere seniinde. E fuɗɗode deftere seniinde, raaru nder fuɗɗode suurawol 1 e suurawol 2, e ɗum windi wi'ugo Allah tagi dow e les e fuɗe-fuɗeeji fuu e mardiiji. Amma neɗɗo o tagi ɗum nanduɗo e maako. Naa ɗum wi'ay Allah e woodi ɓandu bo ndu neɗɗo. Aa'a, o walaa ɓandu koo seɗɗa. Amma haala ɓernde maako, kanjum woni no o tagiri neɗɗo e nandi e maako. O hokki neɗɗo hakkiilo ngam foonda koo ɗume. O hokki ɗum ɓernde ngam yiɗa koo bo wanya goɗɗum, e faamu ngam hendindira ko wooɗi e ko halli, e nyumo ngam suɓa ko wooɗa, e woliinde ngam meta, e yonki baawayɗum sumpootira e Allah. Kanjum woni no ɗum tagiri neɗɗo nanduɗo e Allah. Ngam non neɗɗo waaway anduki Allah har waawa sumpootira e maako. Neɗɗo woni tagaadi ɓurndi saman nder ko Allah tagi fuu. Neɗɗo naa ɗum Allah, koo nde woɓɓe ngaɗi ciya faamu mbi'i neɗɗo ɗum Allah. Neɗɗo naa ɗum Allah, ammaa emo wondono haade Allah. O bo walaano hakke koo seɗɗa, ngam o tagaama boɗɗum. Kadi neɗɗo naa ɗum goɗɗum naa'uura. Allah hokki neɗɗo cuɓol, koo suɓa ko wooɗi, koo bo suɓa ko wooɗa. Ngam non neɗɗo waaway jaggano Joomiraawo ngam e yiɗi waɗuki non, naa ngam doolaama. Allah e yiɗi yimɓe ngona ɓiɓɓe maako goonga'en, ɓe ngiɗamo bo nyaako maɓɓe, ɓe ngiɗa bandiraaɓe maɓɓe, ɓe kuwanamo e belɗum ɓernde. Hande e woodi leƴƴi feere-feere e duuniyaaru, geece maɓɓe e gaasa maɓɓe e boɗewol maɓɓe feere-feere, ammaa ɓe fuu daga ƴiiƴam go'o Allah tagiɓe. Ɓe fuu ɓe bandiraaɓe, Allah bo e yiɗiɓe ɓe fuu. Ammaa ko woni nawɗum, kanjum woni ɗum waɗaayi ko Allah on yiɗi. Neɗɗo suɓaayi jagganoo Allah, o wanyi. Habaru ɗum e nder deftere ceniinde, fuɗɗoode suurawol 2 e suurawol 3. Maama'en meeɗen arande'en, kamɓe ngoni Aadamu e Hawwa. O resiiɓe e ngesa Eden, nden o wi'iɓe to ɓe nyaama ɓikkoy lekki andinayki ko wooɗi e ko wooɗa, gonki caka ngesa kan. O wi'iɓe to ɓe nyaamiikoy, ɓe maayay. Sey Ceyɗan ganyo Allah natti ngesa kan e nandi mboodi. Ndi wi'i Hawwa naa ɗum non, o nyaama ɓikkoy koy. Sey Hawwa nyaami, hokki Aadamu nyaami kanum ma. Ko maama'en meeɗen artuɓe ɓen ngaɗi, naa ɗum ciya andal. E ɓe andi, ammaa ɓe cali. Ɓe nganyii ardaare Allah, ɓe ngiɗi teetuki jooɗorgal Allah ɓe ngarta bo maako. Ɓe nganyii tokkugo ko Allah yiɗi, ɓe tokkii ko ɓerɗe maɓɓe cuɓi. Too, daga ɗon ko wangi? Allah riwiiɓe daga ngesa Eden kan ɓe natti torraaji feere-feere. Torra Makka kan woni sumpo maɓɓe e Allah ngo sankitake. Daga ɗon koo ɗume wayli. Ndenno ɓe laɓɓe, seniiɓe. Jooni bo ɓe ngartiiɓe hakke. Ko ɓe njoofa laawol Allah e ɓe ngaɗa ko Allah yiɗi. Ammaa jooni koo e ɓe ngiɗi waɗugo ko Allah yiɗi, ɓe potaayi waɗugo ɗum. Ɓe puɗɗi yiɗugo ko halli. Ciya nanɗe ɗe ɓe ngaɗi, deftere ceniinde wi'i ɗum hakke. Njoɓaari hakke bo ɗum mayde. Habaru hakke artuɗum
ɗum fii mawɗum ko haani koo moye anda, ngam non andirten ko gonɗen nder hande. Yimɓe jaamanu ɗu'um naa ɓe laɓɓe aadili'en bo non no Aadamu e Hawwa ngontiri ko Allah tagiɓe. Ngam non sey ndaaren ɓerɗe meɗen. Ai, enen maa en ngaɗa ko welanaayi Allah. En mbi'a fewre wooɗa, ammaa raɗɗum en mbi'ataa goonga. Kadin en andi yidde ɓurii nganyaandi, ammaa en kolla nganyaandi. Ngam ɗume ngaɗeten non? Ngam en donii ngikku maama'en meɗen. En giɗaa tokkuki laawol Allah deydey, en mbaawataa ma. To ɗum danyii ɓingel keccel, a yi'ay bono ngel walaa hakke, ammaa ɗum neeɓataa sey ngi'a ngikku kalluɗum e wanga. Non no annabi Dawda wi'i, mi kalluɗo diga nder reedu, nder hakke bo mi danya. Jabuura suurawol 51 aayaare 5. Ngam non doole njaɓen enen maa en ngoodi hakke, njaɓen ko deftere Allah wi'i, ɓernde neɗɗo ɓurii koo ɗume ciya goonga, ɗum nyawu, ɗum walaa maagani. Mo andi nde? Irimiya suurawol 12 aayaare 9. Yeesu Almasiihu maa wi'i, daga nder ɓernde neɗɗo nyumo kallungo wurtoyto, e waɗuki njenu hakkunde yimɓe ɓe ngalaa teegal, e nguyka, e warhoore, e njenu, e suuno fii duuniyaaru, e halleende, e ƴoyre kallunde, e fuu kuuɗe kalluɗe ɗe ɓerɗe maɓɓe ngiɗi, e lawliiru, e wonnuki inde neɗɗo, e mawninki hoore, e wanyuki waɗuki ko wooɗi. Fuu ɗe e kuuɗe kalluɗe daga nder ɓernde ɗe mburtoyto, ɗe ngartira neɗɗo mo laaɓaa yeeso Allah. Markus suurawol 7 aayaare 21 yaaki aayaare 23. Kadi ma Allah anduɗo ɓernde koo moye wi'i, walaa neɗɗo aadiliijo, walaa koo go'oto. Romanko'en suurawol 3 aayaare 10. Ammaa e woodi goɗɗo go'oto peerootirɗo e horiiɓe, kanko o ɓurii tagaaɓe fuu. Mi hokkete habaru maako ɗo yeeso. To, ko ɓii Aadama woni nder jooni? Ɗum ko hulni. Nde ciya nanɗe maako waɗii o warti ganyo Allah, o kalketeeɗo. O wartii bo mbaala majjunga. Raaru nder Isaaya suurawol 53 aayaare 9. Ndaa o wona ɓii Allah, jooni o wartii maccuɗo Ceyɗan. Raaru nder Romanko'en suurawol 9 aayaare 12. Nde o tampii tokkuki laawol Allah, o maayay nder hakke maako, non no Allah wi'uno Aadamu. Raaru nder Aafisanko'en suurawol 2 aayaare 1. Njoɓaari hakke ɗum mayde ɓandu e mayde ruuhu.